Dumku abu commune di kaitaji di jogiɗa non KGS entreprise dillo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kaitaji labdi jobdimu musani woni hen ada wawi yobdi 50% keddiɗo joba dum e nder lebbi jeegom woni hen ada wawi fuɗɗade joba ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS njehen